heɗate refi fulfulde yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Bamako lamorde Mali kon waktu yoni ɗo e Dakar lamorde Sénégal. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka alarba Mali uddere jamma waɗunode caggal piyenɗe baɗnode e nokkuji hirnague leydi ndi jokkinama hanki gouverneur en Kayi Ségu Sikasso hesɗitini nde uddere jamma ɗe kiɓɓande kaɗani kuliyankoɓe jokkude piyenɗe ɗe diwe caɗele no tawi wal haali ma en gartu hen batu leyɗele ko ɓuuri temedere capanɗe jeetati e gardagol fedde gotta ko windere ONU no jokki to Genève leydi Suisse ko fewti alhaali hutorogol tuundi poore e kañum e battane muɗum e taari ndi alhaali ɗi mbusuji poore ko tuundi tampidi Nouakchott lamorde Mauritanie ma en kumpito o alhaali e ndi e leydi hande waɗi duuɓi capanɗe jeetati ko bomboje beddano e diwe Hiroshima e Nagasaki leydi Japon ardiɓe leyɗele kewɗi e dunde adunaru ndu tawtorte o alhaali hande ina jeeya e pandale ɗe yo bombo nucléaire woppite o saaha ɗo kareli tawete to Ukraine e to Proche-Orient tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Mali ana ɓuuri lewru joni caggal piyanɗe gaɗunoɗe e nokkuje banggue hirnague leydi ndi uddere jamma waɗunode e diwe kewɗe ana jokki gouverneur ɓe Kayi Ségu e Sikasso ɓeydi hesɗitinde nde uddere jamma gam sakkade natugol waɗu boniɓe gam waɗude hippanɗe nokkuje ɗe so tawi e fuɗɗode nde uddere jamma ɓiɓɓe ɗe diwe ana beltino ɗum natti welde ɓe hande o